mum ɓanto. Kala mooɓondire defanteeɗe ñaametee, ɗum noon wiyataake waliima. Ka haala Arabu e ka konnguɗi fugahaawu en. O wi, "Wa hunaka at'imatun tusna'u li munasabatin kathiratin li kulli minha ismun khas." Wono toon kadi ñaameteeji moƴƴinteeɗi fii tumbondire buy. Kono ɗen ɗon tumbondire, tumbondiral bee no jogii innde muuɗum feereere. Arabu ɓen ñaametee fii dennaboo, ɓe jogani ɗum innde. Ñaametee fii sunningol, kamɓe kadi ɓe waɗano ɗum. Wano waɗiren ɗum ɓaawo ɗoo nii, fii ƴawtungal maa yollagol, ɓe maran ɗum kadi innde feere. Maanaa mum tumbondire ɗen fof defanteeɗe ɗen, haray on ñaameteeɗo no jogani ɗum innde muuɗum feere, kono noon waliima on, ɗum ɗon ko ñaametee defaaɗo fii peera tun innirtee non. Taban annden wi'ugol jooni ko wi'uɗen jooni fii ñaametee defangol dennaboo, maa defugol fii yollagol beti, maa ƴawtugol beti. Fii ɗum no kamɓe kadi hiɓe waɗaynoo ɗum, maa ɗum no waɗeede haa jooni, wonaa mas'ala no dagii maa no harmi wonde nge wowlude ɗoo. Ko wonde nge wowlude ko ɓay hino waɗde, no jogii innde. Wota nane ɗoo jooni, wowlaama ɗon jooni, defugol fii ƴawtugol, ƴawtungal, maa sunni, ka yollagol beti ɓen, maa ɗum sifa ɗen inne awa ella alaa e muuɗum. O woye, ɗum no fof haanaa ka mooɓondiraneede. Tabiti wonde Seydina Abdullah ibn Umar, kanko himo añunoo ñaamugol ñaametee defaaɗo fii ƴawtungal maa fii sunningol. Kono innde ɗen no woodi hari no waɗetenoo. O ñaametee ɗoo ka peera, ɗum ɗoo ko ko yamira. Defugol fii peera, ñaametee ɗum ɗoo ko sunna, bal woɓɓe no inni ko ko waɗɗii. Amma wano defugol ñaametee fii wano dennaboo, ɗum ɗon ko ko dagii. Ko sadaka e sadakaaji wi'ataake, sifortaake wi'ugol ko sunna, sifataake kadi wi'ee ko bid'a. Ko dagii ɗum. Si tawii woɓɓe goo no sikka kañum kala ko wonaa sunna ko bid'a, ɓe janngu moƴƴi. Ahkaamuuji ɗin ko ɗi jowi. Khitaabu shari al muta'alliq bi af'alil mukallafina qusima ila khamsati aqsami aw khamsati ahkami. Ko waajib e mandub e haram e makruh e mubah. Mubah on kadi ko hukmu, ko khitab taklifi e konngol usuliyankooɓe goo. Naam. O wi ɗo, "Wa hukmu walimatil ursi", ñaawoore ñaametee fii peera, ñaawoore mum nden, "annaha sunnatun", wonde ɗum ɗo ko sunna. Mooɓondirgol fii peera, defa, ñaama, ɗum ko sunna, bittifaaqi ahlil ilmi, e fottaangol yimɓe ganndal ɓen. Wa qala ba'duhum bi wujubiha. Yoga e yimɓe ganndal wi'i ɗum no waɗɗii wuri, defugol fii peera no waɗɗii. Honto ɓe wi'ɓe ɗum no waɗɗii tippi? Hino dalil maɓɓe on, li amrihi sallallahu alayhi wa sallam biha. Sabu Nelaaɗo yamirgol ɗum, Nelaaɗo maakanno Abdurrahman ibn Awf, "Awlim walaw bi shatin." Defu ka peera maaɗa, hay si ko dammol gootol hirsuɗaa. O yamiri, "Awlim", fi'lu amr. Wal amru yaqtadi al wujuba illa idha wujida sarifun. Dalil goo non, ɗimmun ɗum, wa li wujubi ijabati da'wati ilayha, e sabu waɗɗagol nootagol noddaandu fii peera, ñiiri peera. Si tawii nootagol noddaandu ndun no waɗɗii, haray waɗugol ko noddirtee kon no waɗɗii. Sabu na ko waɗɗii waawataa ko mahaade e hoore ko waɗɗaaki. La yumkin an yurakkaba wajibun ala mustahab. Ɓay tun nootagol ngol waɗɗike, holli noddugol ngol kadi waɗugol ko noddirtee kon no waɗɗii. Faqad qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam li Abdurrahman ibn Awf, gomɗii Nelaaɗo on maakaniino o sahaabaajo ɗoo, hiina akhbarahu, saanga on ɗon humpiti mo, annahu tazawwaja, wonde o jombi, o maaki, "Awlim walaw bi shaatin," waɗu haaju, waɗu peera, hay si ko dammol. Muttafaqun alayhi, hadiis on no fotta e sellugol muuɗum hakkunde Imaamul Bukhaari e Imaam Muslim. Wa awlama an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo kadi waɗi haaju peera, ala zawjatihi, e sonnaaɓe makko ɓen, Zaynab wa Safiya wa Maymunata bintil Harith. Ɓee ɗoo sonnaaɓe makko tato non, ko o jombi ɓe, o wanno haaju, o defuno, o ñammini jamaa on. O yamiri, o waɗi, o yamiri noddaaɗo e mum yo nooto, ɗii ɗoo tati holli wonde no waɗɗii. Ko ɓuri fanɗude kon ko wi'eten ko sunna tentuɗo. Wa waqtu iqamati walimati al-ursi muwassa'un. Waqtu fii waɗugol non e ñiiri peera ndin no yaññaa. Haaju on no yaññaa. Fewndo honde on tigi defata, nodda yimɓe ɓen, no yaaji. Yabda'u min aqdi nikahi, ɗum ko fuɗɗotoo ko ɓorde ñande dewgal ngal huma, ɓorde humugol dewgal ngal, ila intihai ayyamil ursi, haa ka lannugol ñalormaaji peera. Ñalormaaji peera ɗin, ko juuti ko fanɗi yo balɗe tati. Ɗum ɓuri fanɗude. Wa miqdaru walimatil ursi, embere non e ñaametee fii peera, embere muɗum, ko ɓuri fanɗude kon ko jelu, ko ɓuri ɗuuɗude kon ko jelu. Qala ba'dul fuqaha'i, yoga e karamokooɓe fiqhu goo maaki, innahu, no o ñaametee, la yanqusu, ɗuytataa ko fanɗataa, an shaatin, gaayi dammol gootol. Ɓuri fanɗude kon, minimum on ko hirsugol dammol. Hara ko ɗum ɗon woni maafe ñiiri peera ndin. Wal awla az-ziyadatu alayha. Ko ɓuri handude kon ko ɓeydugol e hoore dammol kol. Fii honɗum? Li mafhumi hadisi Abdurrahman ibn Auf, sabu faamugol ko faametee kon e hadis mo Abdurrahman ibn Auf filli kon, kala ma kadi mo awlim walaw bi shatin, waɗu peera hay si ko dammol, hay si ko. No faamo wonde ko ɓuri dammol kon, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Wiyetee mafhum, ko mustalah usuli. Ko lasri e ko ɓe jokkuɓe fii anndugol daƴƴe ɗen ka dalilji, ko ɓen wowlta ɓen ɗum ɗo ko mafhum, ɗum ɗo ko mantuq. No woodi ko wiyetee mantuqu, no woodi ko wiyetee mafhum. Hakkunde muɗum ko nder e ɓaawo. Ko fewtuma kon, ɗum wiyetee mantuq. Ko wontiri ɓaawo ton kon, ko ɗum wiyetee mafhum. Ñuuƴi kaanari e ñuuƴi moƴƴi. Si mi inni jooni, ha, min do miɗo labaa. Ɗum ɗo ko mantuq, sifagol lan, mi siforgol hoore an ŋari. Mafhumu on, ko omo mo yewtidugol kanko o labaaka. Ko ɗum si goɗɗo inni goɗɗo, ha, ɓe sonkitungo inni, ha, ndaranami ko mi ɓii halal goy. Ani mantugo on wonde kanko ko ibnu halali, kono mafhumu on, ko wonde oya kanko fattujo. Si mi inni jooni, mo ari ka darsu ɗo, mi jannginay mo. Argol ngol ɗo mi janngina on tigi ko mantuq. Mafhumu on, ko wonde mo araali ɗo mi janngintaa mo. Ko ɗon ko ñuuƴi kaanere e ñuuƴi moƴƴi. Mafhum e mantuq. Wonde mafhum no gollitiree. Pullo fota ko wiyata, koko accuɗaa kon ka haala ma mi ɓuri faamude di ko wowluɗaa kon. Ko accuɗaa kon, ɗum wiyete mafhum. Mi faami hay ko acci kon. No gollitire wonde Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki, "Wa fi sa'imatil ghanami zakatu." No e dammi oorooji ɗin zakka. Dammi oorooji ɗin zakka no fawii ɗum. Ah, ɗo ko mantuq on. Ɗi oorataa ɗin non. Mafhumu on ɗon ko wonde ɗi oorataa ɗin, ɗin zakka fawaaki ɗum. Honɗi woni ɗi oorataa? Naam. Waɗaaɗi nokku ngootu no ñammine. No woodi wano jooni hari ɓaawo ɗo ɓe ne'ay wano ngaari baali, maa ga'i baali. Ɗin ɗon ɗi yahataa ka buruure few. Ko addanteeɗi ko ñaamata ko. Wano jooni no développement waɗiri non fewndo ka ne'ugol daabeeji, nokkeeli buy, daabeeji ɗi no waɗa nokku ngootu, no addaneede ko ñaama. Masalan, ferme gertoɗe ɗen, gertoɗe wonde ka ferme ɗen, kaka ɗe woni ɗon, ko ɗon ɗe addante ko ɗe ñaamata e ko ɗe yarata. Amma luttuɗen ko ɗe accete ɗe yaha ɗe wi'itana hoore majje. Ɗen wi'itotoɗe ko ɗen woni sa'ima. Jooni non ka dammi, ɓay ko ɗon zakka waɗoto dammi ɗin e nayi ɗin e gelooɗi ɗin. Si ko kañum yahanta hoore mum, hoccitano hoore mum ton oora, ɗaɓɓa ko ñaama, ɗaɓɓa ko yara, ɗaɗo maaki ɗin ɗon zakka no fawii ɗi. E faama ɗon wonde si tawi on tigi no ne'ude ɗi, ko kanko addoyta ko ɗi ñaamata, ko ɗi yarata kon, haray zakka waɗɗaaki ɗi, hay si ɗi timmi ko zakka ittete e muɗum. Mo golliti mafhum on ko ɗum o watta. Jumhur en ƴetti ɗum. Maalikankoɓe ni o woya. Al ma'lufa wonaa kol e ne'eede addane ɗum kadi ittete zakka. Si tawi jooni ɗi fof ɗi waɗaama nokku ngootu, yen jogino wa kolce 40, 50. Ɗi timmi nisaabu, en ittantaa ɗi? Maalikankoɓe ni ɗi ittanta. Almuhim, ko addi ɗum ɗo ko wiyetee hakkunde mafhum e mantuq. O wi mafhum ko faametee e o hadis mo Abdurrahman bun Auf filli, woni la sallallahu alaihi wasallam maakanii mo, waɗu peera hay si ko dammol. Holli ko ɓuri dammol gootol kon, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ko ɗum faamoto ka. Haada, ɗum ɗo, ma'a tayassuri dhalika, wondude e newagol ɗum, si tawi no newi ɓeydugol e hoore dammol kol, ko ɗum ɓuri moƴƴude, waɗa dammi ɗiɗi, ma dammol e gerto, ma dammol e teewu goɗɗo go addoyaade, ma dammol e liƴƴi. Wa illa, si tawi newaaki, fa bi hasabil maqdirati, ko embere taaga on, fodde kattanɗe. Wa qad awlama an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ala Safiyata. Gomɗin Nelaaɗo waɗi ñiiri peera Safiyatu, sonnaajo makko on, bint Huyay, bi haysin, o ñaameteeɗo, hono woni hays mo sifii ɗo, wa huwa daqiqu wa samnu wal aqitu, ko conndi, daqiq ko farin, jillindire e nebban na'i kayna, jillindire e ɓira poudre, maana ko ɓiraɗan conndi, conndi ɓira e conndi farin e nebban kaynan, ko ɗum jillindirte haa loppo. Ɗum ɗo woni hays. Ko ɗum ɗon Laaɗo sallallahu alaihi wasallam wanno fii peera Safiya on. O wi, "Yukhlatu ba'duha bi ba'din." Ɗiɗo piiji tati ɗi jillindire. Ɗum woni condi farindi ma condi dagi kala ko munca, ko una, ɗaatina wonti condi. Condi ndin e nebban ɗan e aqit ko kosan yornaɗan ha wonti konti poudre. Wa wada'ahu, wa wada'ahu, o waɗi ɗum, o tumbi ɗum ala nit'in, e gurun saghirin tosakun. Nit' ko gurun ber ka goɗɗo jooɗoto, ber jonde goɗɗo fayda. E hewno si tawi joni goɗɗo no wareede, ñaawama wonde ko yo ware. Ko kon gurun addete, o jooɗo e hoore makko, si soppo won adda kaafa kan soppa mo. Nit'. Si inana mo haatu bi nit'i, he, haray reedu taƴi. Gollitirano joni, wano kontino sufra, no weƴƴitirte ni ñaame. On tumati hari o poore ala, ɓo plastique, ko wona e gollitirde joni a fonta e ton, manoɗa, hari ɗum ala. Koye guroyi, fande koye ɓe waɗayno wonde ɓe hibba ɗon ñaamete on ɓe ñaama. Awa Arabu ɓen luttiri ɗum ha joni, kamɓe hibbugol wanɗo joni, ɓe adda ɓe weƴƴita, sufra on ha ɓe gayna. Ɓe adda ñinni ɓe hibba ɗon, ɓe tekko ɓe ñaama. Ah, man, na ɓe ɓame are de, kamɓe ɗum ɗo nafus. Tawi moko baɓe kummaluɓe no jooɗi no weƴƴiti ha gayni hibba ñiiri ndin ɗon. Won maaro hibba ko e lon. Ɓe ñaama ɗum. Kamɓe ɗum ɗo na ella. Nela sallallahu alaihi wasallam ko non gerdannoɓe sahabaɓe ɗo. O wi, "Fadalla dhalika ala ijza'il walimati bi ghayri dhabhi ash-shati." Ɗum ɗo tindini wonde no yona fi ñiiri peera, hay si tawi dammol hirsaka. Ko fodde taaga on e alhaaliji ɗin. Wala yajuzu l-israfu, dagaaki non fantinagol, feƴƴintinna, fi walimati l-ursi, fi ñiiri peera, ɗuɗɗingol haa feƴƴita. Kama yuf'alu l-ana, wano waɗirte non jooni fewndo ɗo, min dhabhi l-aghnami, hirsugol dammi, al-kathirati, ɗuuɗuɗi, wal ibili, hirsa gelooɗi ɗuuɗuɗi, ma ɗum nayi, wa takthiri ta'ami, e ɗuɗɗingol ñaameteeji ɗin, warba ñaameteeji, ñaameteeji, rigara, boɗe e dane, ala wajhi l-badakhi, ma badakhi, e yeeso ɓurtingol, wal israfi, badakh, ko waɗugol potal, pata pata. Wal israf ko gootum. Badakh, yani ko hollugol wonde ɓuri mum ala, waɗa piiji, ye, hay si bone. Thumma la tu'kal, refti hara ɗum fayda ñaamataake. Bal accu yakunu wonay ma'alu tilka al at'imati, battane ma sakkitoode ɗin ñaameteeji, walluhumi e tebbeeli, battane mum ɗen honɗum wonoyta? Ilqa'aha, ko bugagol ɗum ɗon, hibboygol ɗum fi zibalati, ka ñoogeeji. Zibalat, jam'u zibala. Zibala, ko ka ñooge hibbete. Battane ɗum ko ɓe cekkita seeɗa ni. Yimɓe njeɗɗo huuɓi dammol. Dammol kol ko itta e makkol wo ko hoore nden e kolce ɗen ga ɓorde ka koppi heɓi dow. Ko lutti kon fop no e makkol. Taba reedu ɗum feere te itte, te tekki ɗin e ɗum a piiji nder ton. Waɗe ton nebbe e ƴooma ñaamaare ɗum. Juɗi reena no kol woniri non, aray koyel. Ay kol ajjiti kol towni koppi ɗon. Ko helti koppi, ko ajjiti. Wa yimɓe njeɗɗo, 10, huuɓa kol ɗon, cekkita seeɗa ni. No wattida e rigra. Ñaama seeɗa. Hay, si kol feccaama pecce 10, hay peccum gootum e ɗen pecce 10 ɓe ñaamata, ɓe immo. Ɗum mooɓere non, na ɓe hibboya. Ma goɗɗo waɗay peera, mo sifoo ɗo ko waaqi, ko ko woni tigi tigi ka leydi maɓɓe, o woni e sifaade ɗo. Waɗa peera hirsa dammi 200, 300, 400, 500. Hara na teewu gelooɗi ɗin, na teewu na'i ɗin. Noone ma e ñaameteeji, gato on, halawiya to piiji lewñu ɗin ɗum no werta ni e to. Ko yaretee ɗum no saffina ni e to. E ñaaman muyeeje ɗen, wiyetee fawaaki, ko tettetee kon, ko banaana, ko poomu, ko leemunne, ko ɗum ɗon kadi no, on parti ɗon, ɗum kadi no ni e to. Hara tun suɓa seeɗa ni ñaama, ko lutti ko mooɓe hibboye. Ɗo ko bonnere. Taban kono jooni, woɓɓe goo kadi waɗooɓe ko moƴƴi yiitiino feere goo. Jooni ɗi ñaameteeji bonnataake. Woɓɓe waɗi association ji, ɓen ɗon kadi honɗum woni golle muɗum? Ɓe jogii otooje, ɓe jogii pleeti hoy jetable. Ɓe waɗi équipement moƴƴo. Si ɗum ñaamaama, so on pottike tun, kamɓe ɓe arda. Ɓe ƴetta fuu kumbe, ɓe waɗa ka ɗuman, ɓe waɗa haa e jetable, ɓe moƴƴina haa moƴƴa, ɓe ambala. Sa yi a sikkay ko ka restaurant itta. A sikkataa junngo memi, ɓe moƴƴina ɗum haa moƴƴa. Ɓe waɗa e otooje maɓɓe, ɓe jinda. Ɓe anndi ka miskinɓe woni. Woodi woɓɓe ɓe alaa hay ko ñaama. Ko nan to wiyee ko leyɗe pétrole. Ɓen alaa ko alaa toon. No woodi ɓe alaa hay ko ñaama. Si hirtike anndaa ko soƴƴira, ko soƴƴi anndaa ko hirtira. Bal dalil muɗum a taway ka juulirɗe, salminte, tawa goɗɗo no jogii ɓikkun, no sekki ɓikkun, nawnu kun, imma paralyse kun, ma nawnu kun ɓooƴe, jogii kun problème ji, no jogii kaydi ka laptaane holli wonde ɗum ɗo fii ñawnugol kun ɗo ko guluuji guluuji. Weƴƴita ɗo jooɗo, a wona e wullugol. Kamɓe noon ɓe toro tun ɓe wulla. Awa, yimɓe ara liɓana mbuuɗu mbuuɗi ɗi. Holli wonde miskinɓe no woodi. Ɓen ɗon ɓe naɓa ɓe sendita ɗum, ɓe naɓa miskinɓe ɓen ɓe ñaama. Jooni kam bonnataake, alhamdulillah rabbil alamina. Ɗon feere labaande ɓe yiiti ɗon. O wi, si tawi ɗin na sifa ɓen ɗon heɓɓiti haray ɗi haajuuji, sakkitor ɗi ñaameteeji e tebbeeri ɗon, ko bugoyegol ka ñoogeeji, wa ihdaraha, e haykugol ɗum, woɗgol ɗum fuu. Ani muhdar, koko tukulol wiyata dunna, dunna ɗum, yani ko tertira ɗum ni. Hadar, meere. Hein? Ko accita ni terta tawa ɗum noon fii mo wowltaake. Wona noon haa bona ñolira noon, ɗum wiyata ihdar. Bonnugol. Fa hada, ɗum ɗo, mimma tanha anhu shari'atu, ɗum ɗo koko shari'a on haɗata ni. Wala tastasighuhu al-uqulu salimatu, haqqillaaji selluɗi ɗin newnata ɗum, jaɓata ɗum. Istasagha, wa sagha liya sharabu wa kuntu qablan akadu aghussu bil ma'il furati. Sagha ko newnugol. Ma allazi sawwaga laka hada, honɗum newnan ma yawo ɗum ɗo? Hada sa'ighun, ɗum no newi. Yani haqqillaaji selluɗi ɗin, haray ɗi jaɓata ɗum, ɗi ƴeetu, ndaari bonnere. Shari'a on newna, haqqille selluɗe kadi newnata ɗum. Sabu o waɗi taqiidu, qayyada al uqula bis salama. O wi ko haqqille hisuɗe, haqqille selluɗe, ɗo haqqillaaji goo ko nawnuɗi. Ɓay ɓen waɗooɓe ɗum, ko ɓe wiyata ko feetuɓe, ko jogiiɓe haqqille, kono ɗi haqqillaaji ɗon gayru salima. O wi, wa yukhsha, no hula kadi wurin, ala fa'ilihi, e hoore o waɗɗo ɗum ɗo, wa man radiya bihi, e weltorɗo ɗum kadi, min al uqubati, immorde e lette, wa zawali ni'mati, e iwgol neema on. O wi wurin kadi no hulɓini, no hulɓinani waɗɗo ɗum on, e arɗo yiiɗo ɗum no waɗe kadi fanki ɓuri tawi no wela ɗum, no hulɓinani ɓen ɗon ta Allah lettuɓe. Maa ta Allah ɓooru neema on, acca ɓe ɗon ɓay no woodi woɓɓe goo tampuɓe. Allah okkori ɓe kamɓe neema tawi ko ɓe bonnu ɗum, ɓe ƴetta ɓe hibboya ka ñooge. No hulɓini. O wi, idafatan ila ma yashabu tilka alwalaima, e wattudude kadi ko wondata kon e ɗen tumbondire, ɗen pote, poco pocoore, ɗin ɗon alfahmata moolanteeɗe, fahm ko njanɗi, ɗin peeraaji moolanaaɗi, ko wondata e muɗum, ko yaadata e mum, jillondira e muɗum, min asharin wa batarin, bewre e townitaare. Ashar ko bewre, batar fay ko mawnintinaare, ko bewre. Bewre ko woni e muɗum, adugon hara no jogii dolokaaje njane, no waɗa piiji, wi'e tun, yo wi'e tun, sifa ko geraa ka kaari en ɗon kon, haa hannde men yi'aali haaju sifa on. Wajtima'atin, e tumbondire, mooɓondire, la taslamu, ɗe heewaa hisugol, fil ghalibi, ko ɓuri ɗuuɗude ko minal munkarati, e piiji añiniiɗi. Tawa ko heewi kon, sifa ɗen tumbondire, peeraaji njani, njani, njani. A taway ko lundi sharia hara no nder ton. Tawa wonde welaa wowlude. Wa qad tuqamu, no waawi ñinnoye darne hadihil walaimu, ɗiɗo peeraaji, fil fanadiki, ka hotelji. No waawi nder ɗi peeraaji ka hotelji waɗa, saaluji luwe. Wa yahsulu fiha, heɓoyo non e nder ɗum, ɗen tumbondire ɗon, ɗin peeraaji wonɗi ka hotelji, min tasahuli nisa'i, e itti yili sonnaaɓe ɓen. Welsindaare. Welsindagol seeɗa, bis sitri, surragol ngol, wal ihtishami, e hersa kan. Tawa no, ay, ko wipputugol kun, e ɗumanno ta yeeso ngon, kadi waɗa ni seeɗa, accita seeɗa, waɗa ni seeɗa, accita seeɗa. Tawa hersa no fanɗi, ƴaagol yi'a jooni, rewɓe ministre ɓe, rewɓe patron ɓe, ɓen no taari ƴoli, no naati e Bamakoji e conci tawata ko ɗi 3 millions, ɗi 2 millions e goɗɗum. Kañum kadi, o aduna ko ñembindirgol. Kañum kadi tawa wonde haray on niqaabu on no ɗumanni, manno seeɗa, pooɗa, ɗumanno haa. Almuhim, taway tedda e muɗum haa hersa kan ɗuyto. So on tigi ndaari, yeddooɓe Allah haa fayda hattoya. Fii yeddugol Allah ngol seeɗa hun kun fanɗanay mo. A moodi ɗum ɗo. Ɓer ɗum ɗo tun, a yaali ɓee ɗo kanko woni e waɗde. Ko non on tigi ɗuytorta seeɗa, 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 iman on ɗuyto seeɗa, seeɗa. Anngal hersa kan ɓeydo seeɗa, seeɗa, on tigi suusira non seeɗa, seeɗa. Yaha watta ñoraade, awa yeeso worɓe janan ɓen, ɓe yi'a fuutorɗe ɗen. Watta yaha, ta wonde niqaabu on kun faaminay kun futti. Awa, yaara non seeɗa, seeɗa, suusira non seeɗa, seeɗa. Huunde nden, mirin mum ko seeɗa, seeɗa iwrata, haa tawa hannde kadi alaa mirin. Watta non daraade, tawa haccitande mum alaa. O wi heɓo e ɗum kadi, واختلاط الرجال بهن, e jillondirgol worɓe ɓen e kamɓe ɓe sonnaaɓe, e ɗi haajuuji njani. ما يخشى, ko ko tawata no hulee, من عواقبه, battane muɗum, الوخيمة, bonɗe. وقد يتخلل, no waawi jillondirde, ukkitaade, تلك الاحتفالات, ɗen tumbondire ɗon, ɗin cérémonie ji, no waawi jillonder ton kadi, أغاني, gimi, ومزامير, e tambinji, fooli fenji ko wuttete. Tawa wonde haray musique o no duɗɗa ton. Hay si tawi wona orchestre ɓen tigi ari, kono hara ɓe waɗi ton musique o hara no kutu kutu no ton. Hay si tawi hito wingintowa, kono hara no zuwa ɗon seeɗa. Ɗum ɗo hara koko filtira kon nde wonde nge wolde ɗon. Koko filtira kon. ويجلب لها, no waawi kadi ɗin cérémonie ji ɗi addanoye, jalaba ko addugol, ɗi addanoye المطربون, weltinooɓe ene mutrib, yani ko fannan, ko artiste ɓe. Yani ñamakala, awluɓe, jogiiɓe fooli fenji, wiyete mutrib, soit ko piyooɓe jimbe, maa ko wuttooɓe tambi, maa ko groupe orchestre. No waawi ɓen addoye الفسقة, faasiqiiɓe, tawa ɓe suɓataa ko wowla, suɓataa ko golla. Ko welata ɓe ko wowlugol haalaaji ŋalawji tun. No annda kam ko wiyetee haya, hersa kon. Ɗum tawa waɗo ñamakalayaagal ko ɗum noon tawa watto yeeyude. Hersa kan tawa o yeeyata o pottina fes. Si tawi ko yo foolu, o pottina e hersa kan. Karama ko batini, so tawi ko yo marsin, ko yo yeeyi kulol Allah ngol. O jogoo janfa e yoorugol gite satta hunnduko. Haray kanko on tigi on, prérogative ji fii yo marsin ɗin ɗi timmi. Ñamakala kadi ko hersa kan tawa o ƴetta e kan ɗon o bugoo ka junngo haaɗi. Tawa ko takketee kon fof o wowlay. Haa yimɓe fof jalay nde, "He, kaari." Ɓen ara, ɓe wiyetee mutrib. Atraba ko weltingol, ko jiñingol. Ɓen jiñinooɓe kadi faasiqiiɓe, ɓen kadi no waawi ɓe tawee e muɗum, ɓe adda e orchestre molnaaɗo. Wal musawwiruna al zalamatu, e tiirooɓe fotooji kadi tooñooɓe. Ndaara kala ka sonnaajo wedditi ko buumiiɗo ka o wedditi o, tawi fewn ɗon no mo yaltintinni ko tawata fodaano yaltugo ɓen talak. Ɗum fof ɓe yo holle ni, a anndi, ko ɓe wiyete no buumi, a yaal ɗo he. Ɗum waɗi foto makko ɗo, hay o buumaaki. Ɓen kadi ko ɗum woni haaju muɗum. O wi, "Yusawwiruna alladhina", ɓen, "yusawwiruna nisa", hiɓe tiira sonna ɓen fotooji. "Wa yusawwiruna al arusayni", ɓe tiira fotooji kadi njombinirɓe ɓen ɗiɗo, njomba gorko e njomba debbo. Jiwo on no waɗi pari, no waɗi maquillage, no moƴƴintinni haa no wayi wa hay si ko buubuuru nun. Si ndu naadaama ka salon de coiffure, ndu moƴƴinaama toon haa ndu yalti, a wiyay ko hurlayniiru. Naafir noon, so hari ngari hunno toon seeɗa. Ɗum moƴƴinee haa, awa, ko jillindire, ko wojji e ko ɓawli e ko rawni e ko mbuli e ko ɗuma, haa ɗum ɗo tawa si yette sojo yiɗi ngu ndaaray haa o yooɗoo. Ɓe jooɗoo yeeso yimɓe fof, ɓe caméraji, mo bee no weeɓiti laala ko mum, talak, talak, talak. Ɗum ɗon, honto naɓetee ko yowetee ɗum ka Facebook, ma mo bee naɓa ɗum e compte muɗum. Wa tuhdaru fi hadhihi alhafalati amwalun kathiratun min ghayri faida. No bonne, yeebe, lance e ɗi cérémonie ji ɗo sifa ɗi jawle ɗuuɗuɗe tawa nafoore alaa. Million ji munce e nder ñallal gootal. Janngo, on ti jooɗo miijo ene, ɗi million ji ɗi mi wanno fof ko honto ɗi yehi. Ɗum hatta janngo, mo bee yahay ka maakiti kadi ɗaɓɓoya ko ñaama. Wona e baraaji, wona e bataaji. Ko ko wona e wolere ɗo, ko ko woni e waɗde koy. Ɓodii noon haa hewti ka meɗen jooni. Jooni, ɗum ɗo wona ɓe mara, wona marɓe ɓen tun jooni ɗum concerne fayda. No concerne jooni hay ɓe mara ɓen. Hay ɓe mara ɓen jooni, ko yon tigi ñawlo, rewa kore e payanɗe, si ko toragol, si ko ñawlagol, si ko détournugol, si no on tigi heɓirta o, inna kañum kadi waɗay ɓuri ko kaari wannoo kon. Haaju feƴƴa nduggu hentoyo, tawa jiifa lanni. Njomba ƴanta, tawa alaa. Seeɗa, tawa ko seedugol maa ko ñaawooje. Bal accu ɗee ɗoo jawle ko bonna ala sabilil fasadi wal ifsadi, ko e laawol bonnugol, laawol bone e bonnugol. Al fasadi, bone, al ifsadi, bonnugol. Serti hakkunde muɗum. Fof ka bone. Ɗum ɗa ko waɗugol bone on tigi, e ko bone on tigi, ɗum ɗa ko waɗugol noon fii no bone on laatora. Falyattaqillaha, yo hul Allah, man ya'maluna hadhihi al a'mala, ɓen wonɓe waɗde ɗi golleeji ɗo. Ɓe hul Allah dey, wal yakhshaw, yo ɓe rento, ɓe joota, ɓe hula min uqubati e lette Allah ɗen. Qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi, wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha. No foti e saare nde men halki, sabu nde bewiri ngurdam mayre on. Nde bewiri ngurdam ko nde mari kon, waɗi farnori, waɗi fasad, holli lanci jawle, bonni neemaaji. Allah halki ɓe sabu ɗum. Wa qala ta'ala, Allah wi kadi nokku goo, "Wa kulu washrabu, ñaame yare, wala tusrifu, wota on fantinde, wota on feƴƴintin keerol ngol. Innahu, no kanko Allah, la yuhibbul musrifina, o yiɗa feƴƴintinnoɓe keerol ngol fantino." Wa qala ta'ala, Allah wi kadi fay nokku goo, "Kulu washrabu min rizqillahi, ñaame yare immorde arsike Allah, ko Allah arsiki on. Kono wala ta'thaw fil ardi mufsidina, wota on yaw ka leydi ɗon bonna, ta on bonnu ka leydi de." Wal ayatu fi hadha kathiratun ma'lumatun, ayeje wolde fi ɗum ɗo ɗen hiɗe ɗuuɗi, hiɗe annda kadi. Heddi ko se gollitira. No metti fi noon, ko waɗi? On tigi inna e metta fi ha yanoya e hoore muɗum. Si yani e hoore ma tun, bolonda fo ara na hee ko no ngeɓɓuɗa. Menen a hersinta men. Menen ɗum eɓɓatake ɗo fuu. Menen, on tigi tawa o woni jooni leeɓol e hoore weeyo. Annda ka woni e yaarude. Ko ka naɓiraawo. Haa tawa feren tajirino mo. Fuutori ko ɓe waɗina mo piiji tawata o faalno ko wadde ɗi few. Ɗum ɗo no maapini min, no mi yiri noon, ko goonga ɓe Arabu ɓe jogino ɗin ngol ɓurtingol feƴƴintinna, waɗa haajuji ɗi yewtina ɗi kadi haani wonde ɗon, kono ɗum ili haa hewti ka meɗen. Dennabo, tawa wi limete kompule 50. Nene boobo. Wa kompule 40 fii boobo. Valise ji tati. Ayi israfin hada? Fantingol hongol hewti ɗo. Ko fof ko yo ɗum ɗon fof fii Allah alaa toon. Ko wi, menen awa honno wono aɓɓe, ɓeeɗo ɓe waɗi complet haa saba kaari. Awa winde ɗon. Hay si windaaka maanite. Haa ɓeeɗo kadi ɗo complet iye menen haaju amen on ɗa ko complet ji haa saba kaari waɗa. E, ɓe menen men yayno ko kaari, ɓen ɓe wanno ɓuri ɗum. Piiji ɗin en naɓi ɗi ka towi, en yowi ka tawata jooni fayda mo ƴeŋaali hewtata. Wonaa ko haani. Idan, ɗuytugol piiji ɗin haa tawa hay mo ƴeŋaali hewtay, ko ɗum moƴƴi. Ɗum noon ko ɗuytata ɗum ko ɓe, ko marɓe ɓen, ɓe waɗoya haaju, ɓe waɗa simple. Aɗa menen men yahi ɗon ɓen kono ɓe hay fayda hay men heɓaali ko men yara. Ina, ɓele nawnde ɓe mara. Tawi ko mo mara, o haɓɓitoto be wona o mara, wona himo mari. Fii ta mara, on tabuto e hoore makko. Kono marɗon kam hay so waɗaali nde, ɓe sali tun, kono ɓe mari ɗo. Kono waɗi ko ɓen ɗon fuɗɗoto e ɗuytande. Kono kara han, manti ɗin ɗuuɗiri en haa feƴƴiti. Ko ɗum waɗi no fanɗi e meɗen suuɗotooɓe waɗa moƴƴereeji hara ko jawdi buy. Waɗaama buy wo hara fuu no reeni. Wi'i, "Alaji kaari ɓe wanno haa saba kaari. Ɓe kadi wanno haa saba kaari." Kono suuɗagol finance e piiji nafayɗi woni ka diina, woni ko ka musidal. Hara ko nder waɗa toon buy, waɗa jooni wano 500 millions. Hara fayda ko wa yimɓe tati fuu anndi fii muɗum. On mbo watta ɗum. Ha, ɗuuɗa. Min taala kono ɗuuɗa. Piiji feeñuɗi ɗin ko wiyetee ko inni, "Hi, ɓay tummbondiraama ɗum ko kaari en wanno huunde kaari." Ha, ɗo ngara yimɓe no wakkili, moƴƴi noon. Allahul musta'an. Wa yajibu ala man du'iya li huduri walimati al-ursi. No waɗɗi wonande noddaaɗo fii tawegol peera. No waɗɗi mo an yujiba da'wata nde o noototo noddaano ndun, idha tawaffarat fiha, si tawi timmi e ndun noddaano ɗon, hadhihi shurutu, ɗi shartiji arooji ɗo. Mo noddaama fii peera, tawi ɗi shartiji ɗi jantuɗen ɗo no timmi, no waɗɗi e makko yo nooto. Ashartul awwalu, sharti arano on, an takuna hiya al walimatul ula. Ko yo taw hara ko cérémonie arano on, ko peera arano on, yani ñande haaju arano ɗum, ñallal aranal ngal. Fa in takarrarat iqamatul walaimi li hadhihi al munasabati, si tawi filli fillinike waɗugol peeraaji e ngal, sabu ɗum ɗon ngal dewgal gootal ɗon, lam yajib alayhi huduru ma zada ala al awwali, waɗɗaaki mo haray nootagol ko ɓeydi kon e arno. So tawi jooni, eɓe heɓi jooni peeran ko mo balɗe tati. Ñande arane nden, ɓe waɗay ɗum ɗo ko hôtel kaarijo. Ñande ɗimmere nden, ko ka stade kaari. Hannde tammere nden ko nokku kaari. Saba no woodi waɗooɓe goy. Ɗo ñalal aral ngal gayni, nde laawol aranol ngol. Ɗon woni ko waɗɗii kon, ko ɓeydoyi ton kon, ko sotti no faala. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sammaakun laaɗo ka o maaki, "Alwalimatu awwala yawmin haqqun." Peera ka ñalal aranal ko goonga, no waɗɗii. Wa thani ma'rufun, ɗimmun ɗum ko moƴƴere. Wa thalithu riya'un wa sum'atun, ñalal tammal ngal ko hollori e yiingo. Ye, balɗe tati peera o. Ɗen ɗon balɗe ka yaaɗa o ñaameteeji no poto paccanɗen ɗo, poto patara. Wa qala, rawahu Abu Dawuda wa ghayruhu, ko filli oɗo hadis ko Abu Dawuda, e woɓɓe goo ɓe wona Abu Dawuda, wano Imamu Nasa'i e Ibnu Majah. Qala al-Hafizu fi at-Taghlif, fi at-Taghliq, kam fi at-Taghliq, isnadu hasan, at-Taghliq. Al-Hafiz Ibn Hajar, jogi deftere wiyete at-Taghliq. Kono mo faandi o Taghliq ɗo? Deftere nde wiyete Taghliqu Ta'liq. Al-ahadith allati allaqaha al-Bukhariyu fi sahihihi jama'aha al-Hafiz Ibn Hajar fi kitabin wa darasa asanidaha fi al-kutub al-ukhra, li anna al-Imam al-Bukhari lam yurid laha asanid. Yani ta'liq, sinna allaqahu al-Bukhari. Hara ko non faanda ɗo. Ha. Idha qila allaqahu al-Bukhari. Ma al-maqsud? Naam. Rawahu biduni sanadin. Al-Imam al-Bukhari idha rawa al-hadith wa dhakara as-sahabi, qala an Abdullah ibn Abbas, wa saqa al-hadith, hadha hadith mu'allaq, li'annahu lam yadhkur lahu sanada. Sinano o ine haddathani, o wona ina ko ceerno makko on yeetimo, ceerno makko on kadi ko ceerno mum kaarijo yeetimo, on no kadi ko kaarijo yeetimo, on no kadi ko kaarijo yeetimo, ha hewta sahabajo, hewta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗum woni sanad o. Kono wonde Imamul Bukhari, hadisaji goo o filloraali noon, kono ko seeɗaaji, kan no jogii maana. Ko imma har hadis on o jantinoke mo nokku goo bi sanad, ɗon o acca mo ɗon. Ma har hadis on ko addi mo tun ko shahid. Na on ɗon wona tigi principal ka deftere makko. Kono mo faala wadde mo seede, ma wadde mo unwan dambugal. Yon ɗin hadisaaji ɗon, Ibnu Hajar o mooɓindiri ɗi fow, kanko kadi, tawi woɓɓe goo no filli ɗi, joomiraaɓe defte wano kutubu sitta, ashabul kutubi sitta, kutubi sunna arba'a, waɗi dirasa majji fa ɗi fow tawi ko ɗi selluɗi. O wi'oy noon oɗo hadis, maana oɗo hadis mimma allaqahul Bukhari, o wi hadis on ko o hasan. Wa qala ash-Shaykh Taqiyuddin, hombo? Hombo woni o? Ibnu Taymiyata, rahmatullahi alayhi. Oɗo o maaki, "Yahrumul aklu wa dhabhu zaidu ala al-mu'tadi fi baqiyati al-ayyam." O wi no harmi ñaamugol ma hirsugol, e yani ñaamete ma ko hirsa, ko ɓeydoyi kon e ko woowa kon balɗe luttuɗe ɗen. Maana ko haani kon ko ñallal aranal ngal, ngal ɗon yownu ñallal cérémonie defeeɗo ñaame ko woowaaka ñaameede. Fii weltagol o neema ɗo, e weltingol njomba, weltingol esiraaɓe muɗum, e weldiɓɓe muɗum, e siɓɓe muɗum, ɓay heɓii ngal teddungal ɗo. Amma ñande ɗiɗi e tati yeeso ton, yo on tigi artu ka wonnoo ɗon. Yo kontere on artu ka wonnoo ɗon law. Si ɓeydoy ko ɗon, kanko wi haray no harmi. Walaw kanatil aadatu fi'lahu. Hay si tawi woni aada on yaari waɗugol ɗum, aw li tafrihi ahlihi, ma hara ko fii weltingol yimɓe makko ɓen. Hay si ko ɗum o wi haray no harmi. Hay si yimɓe woowi, hay si woni mbowka, no woniri ni, piiji no woowa kam. Meɗen jooni, hara ɗi lundi sharia. O wi hay si ko ɗum, ɗum na dalil. Wi'ugol jooni, "A, ɗum ɗo haray menen ɗo ko noon men wowri ga." Na dalil few. O wi, "Wa yu'azzaru in aada." So o fillitike ɗum, o yagginte. Azzara, ta'zir, ko uquba ghayra muhaddada shar'an. Al uquba allati lam yada laha ash-shari'u haddan. Ko lette ɗe tawata waɗoowo shari'a on, ɗum ko Allah e Nelaaɗo happanaali ɗe ko jeru. No woodi bonnereeji buy, bonnuɗo on ko be o yaggine, kono ko jelu o yagginirte e ko honno o yagginirte, shari'a on waɗaali. Acci ɗum ɗon e mo Allah halfini fiyaake yimɓe ɓen on, yo ndaaro. Bal bonnereeji ɗi shari'a on, ma bakkatuuji ɗi shari'a on waɗi, lette happaaɗe mum ɗen ɗuuɗa. Wano zina, himo happi. Si tawi na jombuɗo e jombaaɗo, ko piigol loyru 100. Gorko yaltina mo ɗon hitaande. Mo kansiri goɗɗo zina, ko loyru 80. Gujjo, ko yo junngo ngon yo taƴe. Mo yari beere, ko loyru 80. Pat ɗuuɗa ko ɗiɗo woni fayda happaade ɗi. Jooni no bonnereeji no ɗuuɗi. Ɗin luttuɗi ɗon, acca yaggingol ngol e juuɗe alqaadi ñaawoowo on. Ɗum ɗon ko wiyetee ko ta'zir. So tawi jooni goɗɗo yiidaama e ƴetti sonnaajo janano, naaddi e muɗum ka suudu, fermi baafal ngal. Woni toon dumunde, o yalti. En wiyataake o waɗi zina, o waɗi mo zina. O wattaake haddu zani. Few. Kono tertani tun, yo azzar, o yagginte. Jooni noon ɗo, ko halfinaaɗo fiyaake julɓe ɓen on, ñaawo on kanko ndaarata, o inna o, o ko bandi. Ɗum na hannde fuɗɗi. O inna o ɗo, yaggingol mo ngol, ko foccugol mo lewru 99, soka mo duuɓi 2, masala, ma ittina mo mbuuɗi haa sabakaari. Ko woni tun ta'zir on, wota hewtu haddu on, ma feƴƴa. Ma o ndaara o inna, "A, ndaara o, a waɗi ɗum ɗo ngalɗi ni, puisque o anndiraaka ɗum few. Haa hannde min yiiraali o ko boni. Kono ɓay ɗo ko laawol arano, jooni waɗen mo lewru 20, acciten mo." Maanaa ko alhaali on ndaarete, yoorere gite waɗɗo on, e ma fillitagol mo tawi ɗum o wowti, e tiiɗugol bone on. O wi o ɗo, si o fillitike ɓeydugol ñaameteeji e hoore balɗe yeesooje ɗen, o haɗaama, awa accirni jooni yo kontere on hottu ka wonono. O inni o, kanko hollay himo mari. Kanko Ibnu Taymiya o inni yo azzar, o yagginte. Ashartu thani, shartu ɗimmo on, an yakuna daa'i musliman, ko yo wonu hara nodduɗo on e o peera ko julɗo. Si ko keefeero noddu ma waɗɗaaki. Innaaka ta yahude, ɗo ko fii waɗɗagol wonde e wolde. Na mashru'iyya. Si wonaa julɗo noddu ma, no sella ka yaha, ka dagagol. Si a anndi boneeji watta ɗi shartiji arooji ɗo ɗi si tawi alaa toon. Kono farlaaki hoore ma. Shartu thalith, an yakuna da'i min ghayri al-usati al-mujahirina bil ma'siyati allazina yajibu hajruhum. Yo taw hara o nodduɗo e peera on, wonaa e yeddooɓe feññina kadi geddi ɗin. Feññinɓe boneeji ɓe tawata no waɗɗii taƴagol ɓe, accida ɓe hoore maɓɓe. Si tawi, e misal, ko murtinɗo debbo wondi e muɗum, a yanan bayana. Maa ko jokkuɗo yeeyugol beere tun, wowlaama haa ronkaama, kono jaɓaali few. Maa ko jokkuɗo yeeyugol drogue. Sifa ɗin boneeji mo feññini fes. Oɗo ko haani ko wi'ugol, jooni jokku haaju ma, men jokki haaju amen. Mais ta tugguɓe, men tuggataa ma. Si ko sifa on heɓi on haaju, noddi, o oyta yahude. Amma si ko waɗooɓe bakkaatu ko no ara no suuɗi, wonde yaray, kono noon ko yo suuɗo. Fiimay kono ko yo suuɗo. Wonde jaarto kono koye suuɗo. No feññini moƴƴugol no wonde nder ton manoto. Si ko oɗo noddi ko yehe. Shartu rabi'u, shartu nayaɓo on, an yu'ayyinahu adda'i bi da'wati. Ko nde toɗɗotoomo nodduɗo on, toɗɗora mo noddan ɗon. An kaari miɗo faala ya arka peera an. An kaari. Wa yakhussuhu, o hertina mo. An tigi, imma o winda lettre o jonna, lettre d'invitation, ma o nula goɗɗo, awa haray miɗo faala dey, e ustaz kaari on tawe ka peera an. Ma o nodda mo e téléphone, ma o ara ha o hewta. Si o toɗɗike mo kanko tigi, ɗon haray waɗɗike mo yo nooto si tawi ɗi charte ji ga timmi. Bi alla takuna da'watu ammatan, amma si tawi o nani, awa haray, kaari no peerude, o wala ka radio Bonheur, kaari ko no peerude, haray julɓe fof no nodda no ko kaari, ko baya, e leere kaarire. Si ko ni tun nanirɗa, waɗɗaki ma yahugol. No dagi noon ka yaha, kono farlaaki ma. Kono si a tuggama hondu, haray sina ngan to marɗa, waɗɗike ma yahugol. Shartul khamisu, alla yakuna fil walimati munkarun. Yo taw hara ko añini, ko harmi ala e peera on. O wi wano honɗum? O wi ka khamri, wano beere, hara beere servatake ton few. Wa aghani, e gimi, musique, hara ala ton. Wa mazamira, jam'u mizmar, e wutteteɗi fooli fenji. Aghani, hakkunde aghani e mazamir, ko am e khas. O woni ya gimi ɗin, ko heewi kon hara e mazamir no nder ton. Kono hara gimol kadi no tawa. Mazamir no waawi fooli feñin tun, ɓe kuda tun, ɓe wutta, ɓe zuwa guitare o, kono hara goɗɗo alaa yimude. No waɗa ka watta, lanɗo ne yetti soɓɓe. Ɓe piya jimbe non tun, ɓe kurbita. Hein? Ma ɓe wutta serdu non tun, ɓe seɗa laalaɗe, kono hara goɗɗo alaa yimude, kono ko musique. Ko mazamir. Amma aghani ko heewi kon hara yimowo no yimude, imma ɓe fonditay, ma oya yima, oya jaɓa, hara kadi tappugol no nder ton, ko wutte no nder ton, ko seɗete no nder ton. Si ɗum ɗo no ka peera, si on ti noddama o salike yaade haray na ella. Wa mutribina e weltinoɓe ɓen, wiɗen ɓeeɗa, yani, cuɗinoɓe imma ko amoɓe, ko diwtotoɓe, ko diwoɓe, ko sifa ñaamu kala on hara no nder ton. Kama yahsulu fi ba'di al-wala'imi fi hadha al-waqt. Wano waɗirta non, heɓorta non e yoga e peeraji e o waktu men ɗo no andirɗen non. Fa idha tawaffarat hadhihi shurut, ɗi sharti ɗo joyi timmi, wajabat ijabatu da'wati, haray waɗɗike notagol noddandu. Ɗi sharti ji ɗo no woodi ɓantoto ɗum hara o ndaral deftere nde. O lintana en ɗi. Hara o tindarake deftere fes. Hein? Arano no yo taw hara ko ñallal aranal ngal. Ko ɓeydi toon kon, arane noon tawaaka. Ɗimmun yo taw hara ko julɗo noddi. Tammun ɗum yo taw hara on tigi toɗɗa tugga hondu. Naya mun ɗum yo taw hara na feññinooɓe boneeji ɓen. Hein? Jowaɓun ɗum yo taw hara ko añini alaa ton. Na ɗi ɗo? Hombo fillitoto? Naam. Voilà, yo taw hara ka ñallal aranal. Amma ɗimmo tammun ɗum waɗɗaaki. Ɗimmun ɗum yo taw hara, chart ɗimmo yo taw hara ko julɗo noddi, si ko mo wona julɗo noddi, no dagi yahugol si tawi munkar alaa ton, kono waɗɗaaki on tigi. Tammun ɗum. Voilà, noddan ɗon hara nawigol on tigi nani. Ko hara o tugga hondu e makko inna, "An meɗen faala ya tawe." Nayi on. Non woni jowaɓun ɗon. Nayaɓun ɗon yo taw hara nodduɗo on wona feññinowo, feññinɗo geddi, feññinɗo wadde boneji, hara mo feññini kadi, mo holli fof, o yaltini yeeso. Jowaɓun ɗon yo taw hara ko añaa, ko añini, munkar alaa ton. Tawi. O wii ɗo, si ɗi timmi, wajabat ijabatu da'wati, haray waɗɗike nootagol noddaandu ndu. Cheikh Muhammad bin Salih ibn Uthaymin, rahmatullahi alayhi, mo jeya e Cheikh Ibn Baz no waɗayno, kono ko oɗa ɓuri. Si a ari e muhadara makko ma darsu makko, Cheikh Uthaymin, ko ya heblude ñande goo, o tenkiti min o to, anta, ay, fillito, tawi ko mo woni piiji joyi, fillito ɗi. Wano wayni, qum, qum. Min mi dari, mi addi ɗi nayi, mi yejjiti gooto. Jazakallahu khair, jazakallahu khair. Mi jooɗi. Han ɗum no waɗay kala aroowo ka darsu makko, haray on tino laggi noppi ɗin, haa ɗi weli ƴem. Parce que ya tañini tun jooni, o sappoto mo jooni, na jooni, mata ko nano ɓuri. Kam, ɓano jooni, en to ngaray fada, na fo jogi deftere nde. Kadi o adda e piiji ko waɗa sharhuji ko hara alaa ka deftere. Naam, ɗum waɗa jalbul intibah, waɗa ya taaliba ɓen ɓe wattana fondo moƴƴi, kanko mo jogi uslubu janngingol, e ɗuuɗa mo miiri sifa on uslubu ɗo. Rahmatullahi alayhi. O wi li qawli nabi sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nulaaɗo ko maaki, "Sharru ta'ami," ko ɓuri bonde e ñaametee kon fop, "ta'amul walimati," ko ñaametee peera, "yumna'uha," no haɗee on ñaameteeɗo, "man ya'tiha," arɗo peera on, "wa yud'a ilayha," noddee on ñaameteeɗo, "man ya'baha," mo faalaaka arde ka ñaameteeɗo, mo faalaaka ñaametee on. "Wa man la yujib," mo nootaaki noddaandu peera, "faqad asa Allaha wa rasulahu," hara o yeddi Allah e Nelaaɗo on dey, maadaama ɗi shartiji ɗa timmi. Ñaametee ɓurɗo bonde on ko peera waɗugol arɓe ɓen, ina on habbe taw, ɗum ane, e ɗum naɓe to taw. Mare no gasa kaari en aray, no gasa ɓe aray, marane ɓe, no gasa ɓe aray, en anndaa, mi tanginaaki ɓe aray, kono yo ɓe marane tun. Ma ɓe ƴette ɓe naɓane ton. Tawa kamɓe noon, fi ghina an hadha. Yani, ɓe ma pora ɗum haa, ɓe wofti ñaamugol teewu, ɓe wofti jus, ɓe wofti lacciri, ɓe wofti ɗum ɗo, piiji ɗin fof no woodi. Jooni noon, woɓɓe goo no ari kañum no wonti hunnduko, wayri ñaamude, ya heɓi teewu haaju e haaju. Lacciri kan yii ɗum wo ko si tawi ko ɗi haajuuji. Acca ɓen ɗon ɗon, ɓe wonta hunnduko ɗon, ɓe ko, ɓe tigi to. Kono ko wonana ɓe ɗi, ko ka ustad kaari en to, ka docteur kaari en, ka alaji kaari en wonana ɓe ɗi. Yo giɗo, mene Petit Mamadou on kay men jooɗo ɗo. O ñaamete ɗo moƴƴa. Si tawi on ti noddaama, tawi ɗi sharti o timmi, so o nootaaki, na nganto, hara o yeddi Allah e Nelaaɗo. Rawahu Muslim. Wa yusannu, no sunnina noon, i'lanu nikahi, feññingol dewgal ngal, ɓangina ngal, yaltintinna ngal. Ay, idharuhu, feññingol dewgal ngal, wa isha'atuhu, e yanñugol ngal saakita, isha'a. Rumeur, saakita, haa nano. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nelaaɗo ka o maaki, o maaki, "Wa a'linu nikaha," feññine dewgal ngal. Ɗum na gunndoo dey, ko yo feeñu. Tawa si on tigi yiidaama e jiwo on, imo jogii junngo jiwo on, hiɓe yaha, tawi ɓe kapindira. Ene, ustaas en, a ñaali ɓe jogiiɗa jiwo? Min naal ɓe ñombugol de. He, o aduna hewti nokku goo de. Ɓe ko ɓe no waajoto goɗɗo. Taw ko neeɓo ene ɓen, anndi ko ɓeygu maɓɓe, ɓe, wo ɓe jombirɗo heccaanki. Non, ko kamɓe beru maɓɓe tun ɓe waɗi. He, mi hari mi huli koy. La, yo saakite wowle, awa ustaas kaare no jombude. Si no waawi wowlude ka radioji, ma waɗa ka réseaux sociaux ji, fewndo ɗo yaltine toon, awa. Ɗum noon si ɓe ay, si on tigi annda jiwo on, so o yii ustaas no jogii junngo jiwo min, way, ɓe jombi, nani ɗo ene ɓe jombi. Ko waɗi on ko ɓeyngu maɓɓe ni. Naam, ko yo yaññe, fii o, ko kaani kon e ko moƴƴi kon, wota nandu. Ɗum anndi, mo faalaama hiwde hoore muɗum, woɗɗintinna e tuumuyeeji yimɓe ɓen, ko jilɓi ko ngo pottoto. Ko ɗum waɗi ñande Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tawi no gunndodiri e sonnaajo mum on, ɓeya sahaabaaɓe ɗo ɓe ari, tawi no niɓɓiti seeɗa, ɓe ari tun, ɓe tawi ko Nelaaɗo tun, ɓe fokkiti doggugol. No Nelaaɗo e sonnaajo, Ɓe fof doggortude makko, "He, arega, arega, arega. Ko ɓeyngu an kaari ni goy." Ɓeyni en laaro kere ko mi amen to seytaane bugu ka ɓerɗe moɗon ko halkata on. So yaya on, tawi on, hay so on wowlaali kono ɓernde yanay. Min laar no wondi e sonnaajo de, est-ce que ko so ɓeyngu maɓɓe? Kaa ko honno? Idan ɗum ɗo yo feññine. O wi, wa fi lafdin, "Adhiru nikaha", feññine dewgal ngal, rawahu Ibn Majah. Wa yusannu, no sunnina kadi, ad-darbu alayhi bid-duffi, piyugol ka dewgal duffuuru ndu. Duffuuru, ko noon duffuuru? Dundumba. Jimbeeru naata e ɗon, lanɗo yetta soɓe, so tawi kadi jimbeeru kadi ko duffu wiyetee. Almuhim ko huunde piyeteende tappe, ko anndiraa, ko aala hun anndanoo kun fewndo Aarabu ɓen, si kun ɗon tappaama, anndete ha, awa ɗo ko goɗɗum woni ko tummbondiraa fii mun ɗum, ko cérémonie. Ani, dundumba nun, tappugol kudun, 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 kudun. E ko honno, e mbaɗon dogana uuma, ko kaɗon en jombude. Taw si non ɗum jimbeeru serjitetendu kadi tawi ɗum kadi tawete muɗum. Han? Tappirandu juɗɗen, ha tappirandu koyɗe ɗen. No, ɓen hay koyɗe ɗe ɓe kudire e jimbe. Almuhimu sonnaɓe no newnana hippugol wano koroy, ma paani ɓe tappa, ɓe seɗa, ɓe yima gimoy, men ari le, men ari, men ari addugol jomba. Kono noon, feƴƴintinnugol ngol kadi, ha, jooni ɓe kuda e moƴƴi noon. Hiɓe waawi ɗum jooni sergutugol, ɓe waddi jooni gimoy no ɓe moƴƴinira ɗum. Tentini ɓe buumi, ɓe no waawi ɗum. Ay, ɓe no ñuuba haa si ɗum fontoyke, goɗɗo anndaa ka hattoyta. Almuhim, si ko kamɓe tun, a basa, ɓe waawi tappugol toon, ɓe yima gimi maɓɓe ɗin, wota ɓe wuuru tun piiji memminooji ko ɗaani non. Woodi konnguɗi goo, si ɗi wowlaama, haray kele tege on soppike. Naam. Sabu honɗum? Li qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sabu maako laaɗo kaw maaki, "Faslu ma bayna al-halali wal harami as-sawtu wad-duffu fi nikahi." Keerol hakkunde ko dagi kon e ko harmi kon, ko nde moltagol tun kañum e sonnaajo janano ɓe naata ka suudu ɓe ferma, ɓe jokka haaju maɓɓe, e yiidugol e ɓeyngu muɗum yaha ka suudu muɗum kadi jokka haaju mum, fo haajuji ɗin ko gooti. Ko sendi ɗum ɗa no dagi ɗum ɗa no harmi, ko humugol dewgal ngal, waɗa hiito towne, sonke, fof kella welto. Awa, ko tappete kon tappe, ine ɗum ɗo awa ko peerani. Fof hara no welti. No annda ko oɗa njaatiiɗo debbo on ko waɗoyta kon, ko ɗum o jombuɗo debbo on kañ kadi watta. Kono ɗa, ko yowre haldi fotti. Ɗa noon, haldi fotti on ko beru maɓɓe kamɓe ɗiɗo. O wi, rawahu An-Nasa'iyu wa Ahmadu wa Tirmidhiyu wa hassana. Ko ɓeɗo filli hadis on, hadis on hino moƴƴi. Torki Allah yo Allah okkor en dewle moƴƴe waɗaɗe barke. Kora en sonnaaɓe moƴƴuɓe, enen kadi arsika en jikkuuji moƴƴi, ko wawaten wonde e sonnaaɓe men ɓen, hara, Allah subhanahu wa ta'ala o tikkanaali en, en woopaali Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka sunnaaji makko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Bismillah. Gorko ñaamɗo teŋe ɓeyngu muuɗum no hoortina hallukoto maɓɓe. Hoore ɗum kadi no juɓinani ko ɓiɓɓe. Woɓɓe lanndi ko honno woni ñaawoore gorko ñaamuɗo teŋe ɓeyngu muuɗum e hoore na haldi fotti. E hoore ɗum sonnaajo no jibinani mo ɓiɓɓe. Oɗo waɗi ko harmi. No waɗɗi mo yo yoɓu. Si o yoɓaali, sonnaajo on muññaaki, sikke alaa kaka baraaji makko, si mo mari ko ɗon ittoyte embere teŋe sonnaajo on, sonnaajo on yoni to yawmal qiyama. Si o mara moƴƴi kanko o gorko ɗo, ko bakkatuuji sonnaajo on, bonɗi sonnaajo on ittoyte embere teŋe makko on, watte e hoore gorko on. Sikke alaa e. Sikke alaa e ɗum, kono dewgal ngal bonaali. Dewgal ngal, ngal boniraali fii ɗum. Debbo on no jogii haqqe portugol plainte contre makko ka autorité. Ɓe jogoo mo jonde nde tawata, jogande nde tawata, o jonnitay haqqe on. Se ɗum ɗo ko haqqe sonnaajo on, Allah wi ka deftere makko, "Wa aatu nisaa saduqaatihinna nihla." Jonne sonnaaɓe ɓen teŋeeji maɓɓe ɗin ko dokkal ko Allah jonni ɓe. Ɗum no woni sonnaajo on jiidike, woni o jiidaaki goy. Na jiidi nin ko feere. Naam. O nodda ɓe ka place o, ya? Ɓe wi o ko neɗɗo jindinoowo maakiti yeeya, o mara place. So tawi no sella ka o yaha ka place mo o ƴettata marchandise on e juuɗe mum. O nodda ɗon client maɓɓe ɓen, client makko ɓen, ɓe yewta, ɓe fotta prix, o naɓana ɓe marchandise on. No sellira huunde wootere. O yaha patron makko, o inna, "Oɗo marchandise miɗo faala ya ñawlan mo. Jonne lan ɗum ɗo. Mi ɗaɓɓana ɗum client." Ɓe inna, "Awa ɗum ɗo hino. O 12 en haa sabakaari ɗo, ɗum ɗo, miɗo wawma jonnude prix haa sabakaari." Ɗon wayno dugol o inna goɗɗo, "Ah, miɗo mari marchandise huunde kaari, kaarijo." So jooni woni e compte makko, naati e damanu makko. Ɗum wayno ɗum weeya téléphone. So ɓe fotti, o ƴetta o naɓa. Kono no argol ɗum daro ka place. Ɓe jonnaali mo taw o waafaaki e juuɗe maɓɓe, marchandise on. Ɓe jonnaali mo. Wonaali e compte makko. O nodda ɗon goɗɗo. Ɓe haalda prix, ɓe fota fii tun mo reeni marchandise on ka boutique, ka magasin fournisseur jo makko on. Himo anndi kadi ɓe, mo tangini ɓe jonnaama, ɓe wo mo jonnude. O nodda ɗon o yeeya. Wontaali e compte makko taw, ɗum dagataako. Ɗum hakkii ta yeeyi ko a jeeya. Ko be garantie on naata e compte ma. Tawa si marchandise on boni ko an o bonani. Ko on tuma noon si newna ka heɓa tono makko. Na? Ko paɗe? No anndi ko feƴƴinoo ɗo ko sonnaajo addiɗo lanndal. Fayin nanndi hari o, imma hara o nanaano jaabawol ngol, ma hara ko sonnaajo goɗɗo goo kadi, to wowlanaɗo sifa ɗum ɗon kadi lannditiiɗo fayin. Kono ko lanndal gootal. O anndi sonnaaɓe ɓen no yaltini ɗo goɗɗum. Wonde so ɓe yaha e tummbondire, ɓe haalda e ɓe solu paɗe, ɓe enda kon solugol paɗe, ma ƴettindirgol neene gooto yaagal. Ɓe ƴetta paɗe ɗen, paɗe maɓɓe ɗen, ɓe unta e, mi sikki mo ɓe paɗal gootal, ɓe unta e saaku, ma e debe hum, ma ɓe waɗa ɗo nokku gootu. Ɓe sola paɗal unta nder ton. Ɓe inna yo paykum ma jiwum ma suka on yo ar, ƴetta ɗo, ƴettida ɗiɗi. So ƴettidi ɗiɗi, jeyɓe ɗen ɗon aray ngara ko oɗa jeyi, ngara ko oɗa jeyi. Ɓay ɓe ko paɗal gootal. Ɓe ƴettidana ɓe paɗe ɗen wo, ɓe ne ɓen ɗon woni neene gooto. Wonde noon, fii tabintingol ngal neene gooto yaagal, ɓe yahay ɓe mooɓondira kadi. Awa hannde e yaha ɗo fii neene gooto yaagal kaari e kaari ngal. Woɓɓe naɓa kompleeji, ɓe waɗa jus, ɓe waɗa pocco paccaare. Jooni noon, karamokoojo goo lannda fii ɗum. Ɓoyni ɗum ɗon no harmi, ko shirku, ko bid'a. Bal ɓen waɓɓe ɗum, mi anndaa si ko dewgal heli hakkunde maɓɓe e moodi maɓɓe, kaa ko honno? Kaa ko fotaaɓe acciteede, kaa ko honno wonno? Raɗeede yaltine on to. O ɓe fota e raɗeede yaltine ka moodi maɓɓe. Kadi en jaabino wonde o woye. Ɗum ɗon concernant dewgal maɓɓe ngal few. Yowondira e dewgal maɓɓe ngal. Kono hiɓe fota e haɗere ɗon haɗugol sattungol non. Ko waɗi sonnaaɓe ɓen, si ɓe alaa haaju, ɓe ɗaɓɓay haaju. Ɓe jokka e huunde, ɓe créanade hoore maɓɓe toon piiji. Tawata ɓe waɗa haa ɓe gan non, si ɓe lanndoyo non ñaawoore nden. Ɗum ɗo dagaaki few. Mi anndaa o ko hombo kadi sincani ɓe ɗum ɗo. No gasa ɗo ko nokku goo ɗum yi'oyaa. No sella suɓondirgol fii Allah. Kono ko honno suɓondirirte? Taban a wiyata on ti ko on neene gooto. Neene gooto yaagal moƴƴintaako. No suɓondire noon, miɗo yiɗiri ma fii Allah. Kono ko yaa ndaaro golle on tigi ɗen, tinnaare makko nden, dewal makko ko woni e rewde Allah kon, ko o huli Allah kon, ko o ɗofti e si ko jombaɗo ko nofti moodi makko, jikkuji makko moƴƴi ɗin, tawa ko ɗin ɗon critère ji, tawa ko ɗin ɗon jikkuji, ko ɗum ɗon watta haa inna moodi on a weli lan fii Allah. Lano maaki, si a yiɗiri goɗɗo fii Allah, ɓanginan mo, yeeto mo, mi yiɗiri ma fii Allah. Almutahabbuna fillahi ala manabira min nurin yawmal qiyama. Ɓe yiɗindirɓe fii Allah, hara ko fii Allah ɓe yiɗindiri. Allah ƴawnoya ɓe e tirbinji annoora, ñandal ngal tawi fof tiggitooɓe ni, "Yee, ko homɓe ni? Ko ɓe yiɗinno fii Allah." Ɓen anndi no jeyaa e njeɗɗooɓe kadi ɓe Allah ɗowoyta e ɗowdi arshi muɗum ñande ɗowdi alasina ndin ɗowdi makko ɗon yiɗindirɓe fii Allah. Kono ɗum ɗo, ɓeɗo ko sama kala jokki, ɓay no waawi jooni ƴettude e paɗe hakkunde yimɓe ɗo, ta oɗa ko tinniɗo wakkiliɗo haa oɗa ko wawɗo no wayi o, no waawi. Mi maana giggol ngol ɗon awa ngol ngol ɓe aaƴii ɗon wonaa fii Allah wol few. Kono noon bonnaali dewgal maɓɓe ngal yontaa ko ɓe yaltina ka moodi maɓɓe dey. Naam. Goɗɗo inni o hari o yara e beere moƴƴi haa o ɗonɗita. Kono o acciti fes. Kono ko accitata, hari mo ñawli ɓe o yarayno, ɓe yahayno o ƴetta beere juuɗe mum, mo ñawli ɓe mbuuɗi, coggu beere nde. Yarli o yoɓitay ɓe ka o yoɓirta ɓe, o yoɓitata. Almalul ma'sum, jawdi reenaandi ndin, kontendi ko jawdi ka l'islam, ko jawdi heɓondi no dagori. Coggu beere, coggu kosewi, coggu ko soɓi, coggu sanam. Ɗum ɗo ndin jawdi kontaaka ka l'islam. Ko maalu muhudar. Wiyete ko jawdi haykaandi, kontaaka, alaa qiima few. O yoɓata. Ka Allah, o alaa problème. Heddii noon, si tawii jooni o tawii so o yoɓaali, ɓe nanngay mo, ɓe sokoya mo. Fii yo daɗu sokeede e letteede, yo naɓu o jonna ɓe. Naam. Yumma makko, ɓeyngu makko e ɓiɓɓe makko, ɓiɓɓe makko ɗiɗo, gorko e debbo, neene gootooɓe, worɓe e rewɓe. O ko goɗɗo maayi, o accaa yumma e ben. Kono mo acci sonnaajo makko, mo acci ɓiɓɓe ɗiɗo, oya ko gorko, oya ko debbo. Mo acci neene gootooɓe worɓe e neene gootooɓe rewɓe. Ndi jawdi makko ko honno ndi senndirtee? Ndi jawdi makko ko jeyndi, ko ɓeyngu makko e ɓiɓɓe makko ɓen pet. Ɓay tun ɓiɗɗo gorko no woodi, neene gooto, baaba gootooɓe, worɓe e rewɓe mara geɓal ton few. Wa tasqutu l ikhwatu bil banina wa bil abil adna kama ruwina. No honno ndi senndirtee ɗon? Ndi feccete pecce jeego fotayɗe. Afan, pecce jeetati fotayɗe. Ɓeyngu makko ƴetta ɗon peccun ngoo, lutti pecce jeɗɗi. Ɗen pecce jeɗɗi ɗon, ko ɓiɓɓe makko ɓen ɗiɗo, gorko on e debbo on, ko ɓen senndata ɗe. Kono ɗen ɗon kadi ɗe watte pecce tati, ɗe muncite, ɗe waɗe pecce tati. Ɓiɗɗo debbo on ƴetta peccum gootum, ɓiɗɗo gorko on ƴetta peccu e ɗiɗo. Supposons wiyen ko million 8, ɓeyngu makko ƴetta million 1, lutti million 7. On million 7 ɗon o waɗe pecce tati, maana 7 millions divisé par trois. Ko yalti ɗon kon, gootum ɓiɗɗo debbo on hendo, ɗiɗi ɓiɗɗo debbo on hendo. Oɗo wi goɗɗo e musidɓe ɓen no okki, mo okki on no sikkita ka finde mum no tanƴinara ko Shia. Si tawi tabiti wonde on ko Shi'ajo, wonɗo e jombude on, taw sino mo tawama ɗon e yimɓe Ahlu Sunna wal Jamaa tawama ɗon, on peera ɗon so heɓa e bakkatu. Mi anda so heɓa e bakkatu, kono o hana yahude. O hana yahude peera si tawi jombowo on, gorko on ko Shi'ajo. Ka lasli taho dagaki ƴettugol jiwo, jeyaɗo e Ahlu Sunna wal Jamaa, okka gorko Shi'ajo. Imam Malik, ɓawo landama ɓe Shi'aɓe, o wi ko, ɓe wi, "Imam Malik, honno yiiɗa ɓe Shi'aɓe?" O maaki, "Juulatake ɓawo maɓɓe. Si ɓe hirsi, ñamatake. Rewɓe maɓɓe ɓen, enen en jombata. Worɓe maɓɓe ɓen, en okkata ɓe ɓiɓɓe men rewɓe." Ko ni kanko Imam Malik, kanko ni o ñaawi. Madama non haray ko ni wayi, tawegol ɗum ɗo, ɓeɗo, tawegol jomba, ɓeɗo haajuji maɓɓe, wona ko haani few. Si tawi joni ko haajuji goɗɗi go, wano fatunde ma ko wayta wano non, e affaire ji social goɗɗi go, naam, si woni darura, ko siɗɗo ma hiɓɓuɗo, e wawi taweede. Kono joni ɗo, ko waɗi si, tawegol ngol no aña, min wono mi yiri non. Si tawi o, goɗɗo ƴetti ɓiɗɗo muɗum, okki Shi'ajo, ko waɗi taw ko munkar. Ko ɓuri fande ko wiyete ko munkar. Si tawi noon ko waɗi kon ko munkar, an a yehi a tawtimo ɗon, holli anta radin bil munkar. Fa rida bil munkari munkaru. Weltorgol ko aña, ɗum no aña. Aqal, alal aqal kon fii yo yimɓe ɓen yo ɓe yaggu waggol ɗum, yo ɓe accu waɗugol ɗum, ko kala waɗɗo ɗum, yimɓe ɓen fof taƴo hara ya haali fes. Gasi on ɗon waɗi ɗum, yimɓe ɓen, yimɓe sunna ɓen fof saloyaade. Julɓe ɓen mana. Saloyaade. Ɗum ɗon yagginayi, hay si goɗɗo goo no faalano. Wadde ne, "Hee, jaka ɗum wattaake." Anndi ɓay kaari waɗi ɗum, anndi hay gooto waɗi yahaali. Ɗum ɗon ko naw'u min inkaril munkari. Torki Allah yo Allah hawnu e sababu. Naam. Amari goɗɗo maɓɓe no lanndi ga defi juurugol ɓaawo maɓɓe, tawi no sali. Nden noon ko ɗum jaabi ɗon. Halas, Shi'ajo, si a anndi oɗo ko Shi'ajo, daga ka juula ɓaawo makko. Fiqhan wa aqidatan. Ka finde wo, ka fiqhu wo, ka finde wo. Ka finde, fiɓuɗo wonde Alqur'ana on mo jogiɗen ɗo on timma, no woodi ko ɗuyta toon. Oɗo ko honɗum luttiri ka diina. Fiɓuɗo wonde Abubakar, Omar, Ousmane, ɓeɗo ko heferɓe, keferagal maɓɓe ngal wurin no ɓuri ko Iblisa woni kefere ko. E sonnaaɓe Nelaaɗo ɓe o ɓurno yiɗde ɓen, Aisha e Hafsa. Hono oɗo luttiri ka l'islam? Ɗum ɗo ko telen ka e findeji goɗɗi goo. Sen ari telen ka fiqhu. Kamɓe enen hiɗen felliti, enen julɓe luttuɓen fop ko wona Shi'ajo. no fiɓi wonde lootugol koyngal ngal ka salligi ko farilla. Be ngal loote, madama ngal alaa e nder hufuwal, ngal alaa e nder soket, ngal alaa e nder huf, koyngal loote. Hiɗen fiɓi felliti wonde mo tewike pas maski e hoore koyngal mum ngal, o lootaali ngal, wonde salligi makko on timmaali, ko bonɗo. So o juuliri on ɗon salligi, julde makko nden jaɓataake, ɓay Nelaaɗo no maaki, "La yaqbalu Allahu salatan bi ghayri tahurin." Allah jaɓata julde si tawi nde alda e laaɓal. O maaki nokku goo, "La yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda." Allah jaɓata julde goɗɗo e moɗon si tawi o tayrama haa o salligo. On ɗon salligi mo tawata koyɗe lootaka, enen hiɗen fiɓi ko salligi bonɗo. Ma'ana mum ɓay ko salligi bonɗo, julde nden ko bonde. Hare dagaki ka, mana ka juula ɓaawo ɓe ɗo. Naam. Ɗum mon kadi ko lanndi ɗo, so tawi neɗɗo no waawi juulirde e paɗe mum. Woɓɓe lanndi kadi fay wo so tawi no sella ka goɗɗo juulda e paɗe. Naam, Laɗo maaki, "Sallu fi ni'alikum, sallu fi ni'alikum." Laɗo maaki, "Juulide e paɗe mon ɗe, juulide e paɗe mon ɗe." Laɗo sallallahu alaihi wasallam ñande ko ari mo juulude e paɗe. Kanko e sahaaba ɓe fof ɓe watti paɗe ɓe juulude. Ɓe yahi haa ka hakkunde julde, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o ɓorti paɗe makko ɗen o bugi. Sahaaba ɓe fof ɓorti kañum kadi paɗe mum ɗen bugi. Ɓe kontini julde nden, ɓaawo ɓe salmini, Laɗo maaki, "Ko honɗum ɓortanɗo mo paɗe mon ɗen bugi ɗon?" Ɓe maaki, "A ɓortike, a bugike. Minen kadi min ɓortike, min bugike." O wi, "Min ko Jibril ari yeetimi ka hakkunde julde ɗo wonde paɗe an ɗen ley majje ton, soɓe no ton. Ko sabu soɓe on mi ittiri." Ɗen no dagi on ti julde e paɗe, ella o alaa e mum. Naam. Kadi lanndi o ko honno woni fiyaake jooni enen julɓe ɓen ko ɓuri heewde kon jama on waɗde anniversaire jibinande muɗum, ko honɗum maa ko ɗum? Waɗ anniversaire ji? Jibinande muɗum. Ɓeɗo lanndi o ko honɗum woni fiyaake. Enen julɓe ɓen buy e julɓe ɓen hannde no waɗde anniversaire ji fii jibinegol mum. Si hewti ka ɓe jibinaa ɗon, heɓi hannde duuɓi 30, ma ɓiɓɓe muɗum ɓen, ma ɓeynguuli mum ɗin. Ɗum ɗo wonaa ko dagi. Fii julɓe ɓen waɗi huunde nde tawata dagaaki, dagortaa ɗum. Ɗum ɗo ko aada mo tawata wonaa ɓe kafuɗen diina aadinori ɗum. Yi'aaka e yimɓe moƴƴuɓe ɓen fof, on Nulaaɗo, haa e sahaabaaɓe ɓen, haa e taabiina, haa taabi taabiina, haa mawɓe meɗen ɓaawo ɗo. Yi'aaka toon wonde hiɓe mooɓondirno, waɗi cérémonie, fii timmiti duuɓi haa saaba kaari mbi ɓe jibina. Hay Nelaaɗo ko wi'a jooni mawludu makko on, mooɓondirgo waɗa cérémonie mawludu anniversaire makko on, ko ɗum ko bid'a. So tawi ɗum ko bid'a, haray ko men kon kanko on no wiyetee. Pellet, ɗum ɗo ka iwrani en, ko ka heeferɓe ɓen, ko pellet, sikki alaa. Laɗo maaki, "Man tashabbaha bi qawmin fahuwa minhum." Mo nanndintinnike e yimɓe ɓen, haray o ƴetti ñaawoore maɓɓe. Mo nanndintiniɗaa on, at-tashabuhu, ɓe wi at-tashabuhu fi zahir yurisu tashabuha fil batin. Nanndintinnagol yaasi, waɗay kadi haa nder nannda. Si a jokki on tigi, a ñemmbiniimo ko woni e waɗde kon fof, manière ji ɗi yaasi ga, finde nden kadi jokkoya jooni, non hara dagaaki few. Ah, shukran. Barakallah. Jaabana ɓe kadi welti. Awa. Yo Allah welto.